ñande amde nogas tati korci hitan ujunnaji e nogas e joyi caggal jibinede annabi isa mo jame kise goni mumo ina hawre altine nogas e jeegom taski tan ujunere temen nayyi e capannayyi e jeegom fergo ñalde malade e men kettoɗen law guure fulfulde tv naatgol bulla en e jaram ndeka raneeru e diwan nu fof ko heewi e sukaaɓe ɓe ko yaroɓe bonɓe ko ɗum tan woni gurdam maɓɓe ko ɗum ɓe ñaƴirta jewtirta parnori cuddungu daɗataɓe inde lutataɓe ɓe lutatake he kala luumo bulla en gowodiri e sukaaɓe nokko no feewi waɗi ɗum kaɓe kawra mbalka walla luumo ko ɓen natniɓe e jaram ɓe jii ɓen so jari bonat ko suusɓe kala ko kulatnoɗa haalde sa yeri ko ɗum woni ko kalata a hulata warde neɗɗo a hulata jaabade mawɗo kala ko addata gacce e koyere ko ɗum jarowo fooɗanto bulla en naatire jaram ko yo Allah bonno wonti hankadi ɓe jeyetake wiido so wona mbalka walla ɗo dentel woni ko yarde bulfaale walla suucade kol wonti gurdam maɓɓe sa yarata walla suucatako wayɓe kona wona neɗɗo ni koye sawtowol welede diallo mo luggere pooli boɗeji arɗo jamo windi miidi olel pinal toure mo wendinma ligoli jelawon mo wendinma ligoli jamyel diallo mo ɗaharata hoolaɗo jamo ceelaw e yurmede kan mo yuksebo golko law guure fulfulde tv wi en ɓamtare ɗemgal men lamdi ko darde men dental men e golle men yo jaam ñallu saro e adunaru ndu kala